hadi ɓe jangutan yumɗina suwa dañjata heewi kadi ko dañmi suudam he ko hen giɗi kay formation hen dañmi ɗon suuro he jeeyami ko ɗo mawnumi ɗo gurdamam fof woni mbiɗa sikkini hay maydam kadi ko ɗo woni wuuro he mbiɗa welti hen kay sabu mi balli ko du yondu ala ko famnaymo haydara liire suudu noon ka finat tan pewna pari gese ɗum tan to ɓe dañi école min heɓen so wuuro maɓɓe dañi école kam mi andi kam nene hewde haala kam e feere mum no wawi wadde ɗon ha ɗon e ceema dali wuuro he taw waɗi kay jiɓɓe janggude kay ne waɗi kay jiɓɓi ɗumen nam wadde kersirani ɗumen nam wawi wadde ɗumen nam hen kono ga ala école ga ko ladde ɗum tan haɗiɓe janggude kono ɓe jiiɗi noon an woni joom wuuro ko ani fof koye junggo ma rewata inchallah kala hono école o caɗele dañƴa hen hono jiɗirɗa wona e hol tan yidde ma e école hewto tolni hen e wonko puɗɗiɗen andude nafoore jangde sabu hay o école ngel kuuɓe en jaha tan eɗen jiyan kono en jangguide ɗo tolnoji ɗi ha gasi ɗum woni sababu mahgol mum ɗo en keeɓi jangguinowo en peewi mino ɗo joni yamiro ɗum woni école o ayi ɗum ɗo joni yeeɓe hen saaha tan bamɗi naata hen bonna kono ayi rewɓe kadi ne daari hen ne pewna ɗum kam partout ayi de alluwal de côté alluwal ay ga ko alluwal ga ko alluji ayi kala no fuɗɗorino ɗum ɗo ko fuɗɗo tan kala no fuɗɗori inchallahu taala alhamdulillah rabbil alamin ene yaaji ɗo so min jooɗima ɗo joni dañi ɗum ɗo ɓene mbawi ga huccit ɓene mbawi ga huccit e hayso welta welama mbaɗa comme ça no déclasse somin dañi école kay ha udditi so Allah jaaɓi maɓe naata hen maɓe janggu hen aysa tawi hawwa mami adduɓe ha ɗo ɓe jangga hen inchallah eyyi aɗa min koye min kam kala ko dañmi ko ɗo e wuuro he jinmi dañande mi renda e famille am gonɗo ɗo e wuuro he foof ko ɗum jinmi